eyyo ɗo de min ɗo e Havre hande noon ko jaɓɓungal Qui aurait cru qu'une simple Ceerno Ndiaye Baal ɗo e Havre Mountaga anda waɗa hen ko mbawɗa darmi mi salmina ceernamo yo banasu no mbaɗɗa e tampere allahu akbar saɗi wayrede or jam wayde alhamdulillah daro an tottanam kaw seega tottanam kaw seega bisimilla ma nangu micro kalna min ñalawma o e mawɓe men wonɓe ɗo ɓe hol garowo o ban hasum alhamdulillah rabbil alamin tanum rasulu sallallahu alaihi wasallam a wujjana ñukinaki neɗɗo ɗon wona sarif taw ala needi neɗɗo ɗon wona sarif taw ne mawni kini ɗo Allah waɗi tawɗa min ɗo Allah jarama eyyi wasde heɓinɗe haala no fewi tan ɗo de ko abarnaɓe hol jeyɗo oɗo sababu o sababu jeyɗo ko Mamadou Samba o Sawa Demmo e Amadou Demmo e Yoro Demmo e Dawro Demmo miñiraɗo moƴƴoneedi miñiraɗo kewɗo ɓural miñiraɗo ganduɗo hoto ɗum ɗo guila ɗum ɗo arani miñiraɗo gonɗo conseil régional Ndar guila ɗum ɗo arani miñiraɗo gonɗo taché cabinet premier ministre Abibou Thiam 7 ans miñiraɗo gonɗo chef de cabine Oumar Hassoum Diato Lobali 3 ans on de woni ɗo woni sababu ngal ɗo gara miñiraɗo moƴƴo moƴƴo kewɗo needi jaɓɗo wondede Pokroville yo Allah yetti noon garoɗo de wiye ko Ndiaye Baal ceerno moƴƴo nafowo mo wiyata wiɗe windemma wiyata ko janggo ɗum ɗo naɗa ɗo min gumminani 3 heures moins 20 min jeeyi Elbeuf min tawi toon mantunaɓe min tawi Montalsinaɓe min tawi ummiɓe Senje ina gari ƴewdemo min hamin gummilo Havre naɓe yo Allah yo moƴƴere amin amin ko gonɗon ko waɗi oto beltiɗɗe ɗum koko teddi koko tiiɗi koko yooɗi koko hawri koko nafata no jogi ɗon kawral dendal to Allah e nelano e Cheikhnama Tijani ɗum wonno Havre aɗa andi ɓe mbi haala haali ko termine koye Rasul sallallahu alaihi wasallam Havre ko termine ɗo kala kene yaara koyɗene ko ɗo aɗat kala ko ndiɗo diwan walla humbo Havre naɓe moƴƴuɓe munen noon gari mo Allah resdi wuro ngo ari holi on Li Mamadou Abdoulaye to ganno kanko de ceerno men Mouhamadoul Mansour radiallahu taala hunu fayi wuro ngo e junngo mum o moƴƴini o bonnani o yonni o fewni e lawol Allah e naraɗo Allah e lawol Seydina Cheikh Ahmad Tijani omo ɗo Farba haadi atte waddiɓe présentation tinno kaala yimɓeɓe ko gueɗal gawlo a jarama noon Banhaso a jarama yo Allah teddini amini ha joni gonɗen ɗo ko en direct nanganam ɗo mi huccita e ceerno Mamadou Ly ceerno a jaɓata ɗum kono ko min tan woni en direct ko wona sowon caggaluɗo mum eɗen jetti Allah no feewi sen dari oɗo hande kaw seega haali haalaɓe oɗo e Havre min jetti Allah min jetta sabu diino waɗi tokka diino no kaalo haalaɓe ceerno min ñaagata on ko yo Allah hokku jiidda toon wonno wuro fo suɓo ko wi ko Havre ko dañƴen ɗo ko eɗen jetti Allah no feewi wona rewɓe wona woɗɗo refiji an sa haalnama kala ko faati e wuro he diine o
yettima yimɓe ɓe ala frontiére ana yaaɗi ɗum noon hannde kadi Allah hokki en mo Allah addi hono ceerno Ndiaye Bal Allah mo addi ɗum ɗo pour kala ko mbiɗa ko sababu wonko woni réseau ji ɗi omo addi phénomène ɓe mbiya woɓe mbiyata phénomène keso o jooɗo ɗo holluma kono nafma so tawi a yahaani on jinnirayi ɗum noon hannde yimɓe jiɗmo heen wadde mo tinna wari o ɗum noon en jettira Allah hannde yimɓe fof ngari a tanka kadi hannde yiide maɗa dari sono wi mboɗo haala gele ceerno men fof e ko caggal kala jeyaɗo Allah moƴƴo garɗo ɗo a dari ɗum noon mi jettima Allah mini hokkuma heen konngol haala heen seeɗa e koɗo garowo e wuro ngo e dental ngal gaddi wettinade wuro ngo fof آمين يا رب العالمين جل وعلا آمين يا رب آمين يا رب وين برنامج الإسلام وين برنامج الإسلام آمين يا رب أجارة ما سيدي هاجولي koye mawɓe heewiya sen jiiɓi ɗo tan en beltan sabu diine o ko kalmi ɗo o en jeehi leyɗele Europe ɗe gasi kono sen jii wonɓe awre ɓe pour yettude Allah kono noon ko onon kadi onon ngawi somin jiima heeɗino ceerno mumen wi ko haali ko an woni kanko woni an onon mawɓe goto mo goƴƴata ɗen goɗɗo o tinni bisu holno bismo toon poɗɗoɗen garowo hannde Sarif Allah jarama jarama kalɗa ko hay dara wattetaake ɗon ɗo awre ko Allah hokki ɗum ɗo dokkal peewnigal eywa kadi Allah ne fewni ɗum gila haa yetti ɗo yetti hannde ɗo minen nde min ngari ɗo e Loire 1972 ɗuminen gonno sukaaɓe eywa sukaaɓe minen gonno hannde ko minen gonno ɗo mawɓe eywa kominen koppiti affaire diine o eywa kanko oɗo Mamadou eywa nde Allah lomtinimo e dente waɗi waɗi ardiɓe waɗi lomtiɓe haa yettima joni kene wiye duuɓi sappo e quelque ko kanko jogii mana jattere nde minen nafto noon gollitta wone golle hen fof alhamdoulillahi rabbil alamina ko jaam tan ko yeeso tan ɗum yaari eywa haydara yiyaka hen ko manque kala koɗo garɗo ɗo min bismoto ɗum surtout hoɓɓe l'islam min bismoto ɗum min gonda e mum hakke ko min foti wondude e mum sakkitiɗo arde ceerno Cheikh Boynayi on sakkitiɗo arde e mawɓe ɓe ceerno Cheikh mana Baro on ari ɗo rawande e ko hono noon so limtama heewat eywa alhamdoulillahi rabbil alamina dental ngal fof ari jaɓɓade ceerno Baal Ndiaye kanko ko nafoore maire min kam sona e réseau ji he ala ɗo min mi yiidoma kono ko naftorimomi min tan hooram ene heewi ko haalata tan mi egga heen eywa mi ƴefta probléme mi huccodira e muɗum Allah fewna geɗe ha feewa eyyi mi haala ɗo tan seega o woni ɓurɗo wonde garanguel kaw yaya holto an ka mawɗo amen noon andala kawa hocce gueɗe makko seeɗa ala wona seeɗa kay ko haalaji mi nawi fof haalaji paamiron noon mi nawi fof haalaji machallah ko jotodiraɗo guila hannde araji ko jotodiraɗo guila hannde araji ko jotodiro koye ɓiyam biyeteɗo Asar Konté duuɓi nayi hannde kamɓe gonti so kala nafoore mum tawema yettere Allah kadi yettere Allah jetene mum malli yettere mum malli hannde tawde kam min jiima ɗum golle ɗe gasi bisimilla makko tan min mbiya bisimilla makko jakra kay min ma hannde machallah ko heddi ko noon sen ji woodi ko yalti hannde Europe e metti
belde ma amin aɗa jogui gueɗe ɗiɗi gueɗal koyngal pulaar o koyngal sarakullo o e gonɗo hande ka fof hande kala khalifa garɗo ɗo en heeƴaɓe ma ɗum noon amin jettirma ɗum Allah amin jettanma ɗum Allah Allah addanima kadi ɗum ɗo kadi ñanden tan ko ceerno Cheikh Oumar hande kadi Allah addanima kadi oɗo ceerno Ndiaye Bala والله Abraham kala diinu waaw keeri kala moƴƴo naatɗo e faraji o wawi wonde fof aɓata wallah wallah kala moƴƴo garɗo yo naatan ɗo e aɓata omo manci yettade wallahi ceerno Mamadou haal ɗo ko ko Seka haal ɗo ko ceerno Djibi haal ɗo ko gongal hay batte wattatake hen wallahi so wona alhamdulillahi ɗumbele yemɓoye doganede amin ya rabbal alamin yemɓoye jabbade amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin yo lomten wallahi lomtoro en wallahi waktu ɓenniɗo kala garɗo wiyata ko ɓesngu alhamdulillahi rabbil alamin hande kala ko gummanɗen ɓesngu wondi machallah kala ko gummanɗen ɓesngu wondi wona otoji mabɓe wona dépasse mabɓe wona posuji mabɓe ala ko ɓe seddi ñagoɗen Allah ko yalla ɗum amin ya rabbi ɓe mbaɗanɓe ɗum yaho diine ɗum ɗo yalla ñimnen amin ya rabbi ñimnen ɗum ɗon amin ya rabbi waɗen tijanen koɗen ɗoɗo taw amin ya rabbi ya horno ilahi seyden amin ya jarama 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 kadi waɗanno ko jiɗɗen ɓeydude en beltima bisimilla ma ɓeydude hen tan haala seeɗa onon naafata fof jetten Allah jettenoɗo onon tout jetten Allah jetten sama kala moƴƴo garɗo ɗo charge mo waɗata e galle makko o jetten Allah jettanen mo yalla ɓeyni yalla juutno kanko e joom suudu makko amin jetta Allah amin jettuma hay ko charge mo joguiɗa ɗo ko charge lourd yo Allah yoɓe moƴƴere ɗum tan jinnoon ɓeydude machallah en jii dental ngal emen ƴettu Aliou Kane ƴetten téléphone gonɗa ala waɗi sababu kala ko jiiɗa ceerno Ndiaye Bal ala mo jokkodirani ko noon Allah waɗi mo jiiɗa fof cikka kanko jeeyi kono hunde fof no jogui sababu mbaɗɗo so tawi rewiɓe ma ɗo won rewnoɓe hen wol adi ɗo on andudema ko ɓooyi kono noon en gandi tan kadi o yettima ha laaɓi wari anden holno jiruɗa noddi bande en notumama Chérif ko adi fof yo salmini ɗum wona haaliyen ko fiiji hono law so tawi ceerno Ndiaye Bal ɓe ara arde yiide mo wuro ala saabu Mamadou won ala saabu juuɗe donc so tawi ɗumɗe noon so tawi noddima a nootino ene moƴƴi goto fof anda valeur makko valeur makko ƴeew ustude tampere yimɓe ko jogui ko o wi o hasidinaki yimɓe ko jogui ko mo hokka yimɓe meeɗa jogade hay goto e suudu fof mo joguino waɗa yimɓe kadi ñawɓe omono saftude ɗum haajuji en ɗen omono walluɓe ne haajuji en min ñagoto resmi ko ja jinnade merci a weltanama ha joni en ƴeewa eɗen ƴeewa ƴettoɓe goto hen mbiya assalamu aleykum
daro Balotelli ittu camion ma balla min do espace ja foda vas-y continue dal ay wadde sumbe wiide mo kandal voilà ko ɗum dino mamma asara noddi malla mbiyamo Mamadou Samba jikko kadi kajjal dikko kumba kuma boori gan o so noddi no afrnaɓe noddima o yeteraw kadi min tawi ɗo grand frère aɓe Sega won ko garme ko cuus kadi ko neɗɗo mo ganduɗa yimɓe fof ne kormiɗo ko yettere Allah noon Samba papa ko dañi ɗo fof ɗum ko hunde nde handi no haadi ɗo dañi Samba ko moƴƴi ɗum suru mum moƴƴi kadi wonko jiimi e lofre min hayɗo garme wuure kono mi meeɗa yiɗum sona ɗo woni pari woni Abdoulaye Joni woni miro en kono yiɗi sodide arde gonɗo e lofre mi meeɗa yiɗum ɗon téléphone sérif ceerno kala ɗo ko garɗo ko Allah yeɗe juɗe mo nanga ɗo ko men yiɗi yo Allah ɓeydi ɗum kadi ma Allah ɓeydi kala ko woni Allah ko gonga kala ko woni Allah wona gonga eyyi so hunde ɓoyi Allah weela kono gonga tawa eyyi ɗe ñaago Allah tan yo Allah juulo balle moƴƴiri batta sare ɗum calmini a jarama enen paye Ablaye Sangot en ji ko suuka dari kono ɗo consul agence consul arɗo ɗo waɗi golle fayidinɗo hande noon so tawi Allah addimo arde ɗo kanko no tawtorede jaɓɓugal Ceerno Ndiaye Baal Ablaye déplacement ma assalamu aleykum am sel mi salmini wadde fof yettude Allah yettude Allah sababu nelal Ceerno Ndiaye Baal wonno saɗa fooɗo ko teddi saɗa fooɗo ko teddi a bako ko tiiɗi saɗa fooɗo ko teddi a bako ko tiiɗi kanko Ceerno Ndiaye Baal ha yetti kayite jeeɗi waliyaɓe ɗo ummi andinde yimɓeɓe ko duwaw jaabaɗo fof Ceerno Ndiaye Baal ndow jibina ha ñalawma mo jibina e taaliɓe jiɗɗi hay so cakkane man kono noon wonko ngannduɗaa ne heƴa e public wonko heƴata e public kono neɗɗo fof garɗo ɗo neɗɗo fof mo Allah addi ɗo koɓe mbiyata directement walla indirectement a jotondiri e makko a heeɗima konngol makko sawtu makko naforeɗa ɗum walla nodduɗama kalɗo kono kam ko nafoore aduna walla ko nafoore mayre ɓe jettanamo Allah noon ahan noon yimɓeɓe yo nganndu oɗo Ceerno Ndiaye ko suuka kono ko suuka ko harkalde nde jamdi waɗade e jeeyyi neɗɗo fof mone mema yo andu memi on tan mo andu haade assalamu aleykum kaw joɗo sen Ablaye an aɗa gayna aɗa gaynami gayna gon ƴeew ko kalta ɗo taw suuna an wi tanira makko jeeɗi ɗo aɗa haalna min hande Ceerno Ndiaye Baal hande kadi woffatama ɗo mbimi jeena ha dow guila min jiyanimo min belti wurtumo ɓoyɗa o min beddomo ɗa gueɗen ɗen jogɗiɗa haala min Ceerno Baal on banggue min jiiya haala min Ceerno Baal tanira makko jeeɗi ɗo ɓe mbiɗa somin kalima hande gaset jokku coren ala saɗɗa jokku coren accumi ko amono jokku coren ala on banggue responsable ene waɗi ñalawmaji min gona diplomatie uji komin ɓeɓe ñeeñi affaire consul Ceerno Ndiaye a tammi haala responsable politique abro affaire o mi jokkino banggue ɗum jinnoɗi affaire diplomatie